Nde bawɗi fenaande konkunoo, nde mbaggu jamfa dillunoo, e sere wuro hakkunde dunuuli ñiɓɓuɗi e saanga jammaagu. Tawo jenngi, jegeeji ngulli, jamfanteeɓe ngummi moyti, hay gooto tinaani. Ndeen ɓe ngarti, aɓe muurni, ɓe heen ene cuumi, bahi ene njuurti, kulusaaji ene teɓɓito, kaalaaji ene muurna. Mo njiiɗa heen fof mbiya neɗɗo Allah walla sehil Allah timmuɗo nani. Woy jamfante aduna, woy aduna. Naafige ne nanda e juulɗo, gooŋɗinɗo ɓurɗo toppiteede e tuumeede, kono goram jamfante ina sooma e hakkunde wonde yiɗondirɓe. Ko ɗum waɗi mbiimi, sinndo tawiino hanki ene wontannoo hannde, sinndo mi annduno ko ɗo o aduna wattinta, sinndo mi annduno ko ɗo o ɗo ñalawma hannde wattinta. Ndekete gooŋɗi, selli, tabiti. Pulaar ko wiyi ko ganndal wona afo, ngal wonata ko kodda. Aduna ndaka ko goonga, o wona jinne, kono omo nañña. Te ko ɓuri heew hulɓinaade e haawnaade e makko, o ɓuri bonande ko ɓooytiiɗo makko. Ko ɗum waɗi noon, neɗɗo fof mo miijotaako hanki, neɗɗo fof mo miijotaako ko ɓenni, oon waawaa moƴƴinde hannde e ngonka ka o woni e mum ka, saka o heblanoo ko wiyetee ko janngo garoowo. Ko ɗum waɗi mboɗo wasiyo ma giɗam, tinno, artin hakkille, miijoɗaa hade ma waɗde, miijoɗaa hade ma wiyde. Innama aadee, o gooŋɗinte ko e wiyannde makko, o yeddete ko e wiyannde makko. Walla so ɗum alaa ko e baɗal ngal o waɗi. Nde wonnoo hakkille tawetee ko e nder ɗeen geɗe ɗiɗi, konngol biyngol walla alaa gollal gollangal. Tuma nde o wi, wiyannde nde moƴƴi, wiyannde nde yooɗi, walla wiyannde nde wonde seni, nde naati e noppi, nde iidi, nde naati e noppi, nde deeƴi e ɓerɗe. Ngaan saanga ndeen wiyannde, caggal nde yooɗi, walla caggal nde ŋarɗi, walla nde moƴƴi, walla nde feewi, ɓeen nanɓe ɓe mbiya o de ko joom haqqille, biiɗo ngol ɗo konngol walla kaalɗo ngol ɗo konngol jiiɗngol naati e noppi men, jooɗi e ɓerɗe men de, o de ko joom haqqille. So ɗum alaa o golla gollal, gollal ngal yooɗa, birtiiɗo fof yiya ngal, wiya holi golluɗo ngal ɗo gollal, mbiya ko kaari, o mbiya nganndi golluɗo ngal ɗo gollal o de ko joom haqqille. Ɗum noon miijo tawde woni, wona njuɗu, ko wayliteengu. Ɗum noon ene waylitoo e kala sahaa, eto miijaade hade ma wiyde, eto miijaade hade ma waɗde. Reento noon aduna, mi wiima ko jinne, walla so wonaa jinne omo nañña. Aduna ene lammino bineegar, ko ni Njaay Saydu Amadou wi. Ko ɗum waɗi noon mboɗo wasiyo ma tinno banndam. Reento jamfaade kooliiɗo ma, reento hoolaade jamfiiɗo ma. Ay jamfiiɗo ma ñalawma gooto, omo waawi warde ma e kala sahaa. Sabu haalooɓe ko nafata e Pulaar mbi, jamfa mahata firtat, te pirtoowo aadi, Fulɓe mbi wonde o jeyaa ko e ñaamooɓe jiiba. Joomiraaɗo ene harmini jiiba, te ñaamɗo ɗum o, o wonaa moƴƴo. Ɗum noon, kala ko pelliɗɗaa wonde naatde e mum, walla ko pelliɗɗaa wiyde walla waɗde, yaataw ko goonga e maaɗa. Suɓa laaɓal, laɓɓinana denndaangal ɗum neɗɗo walla kala aadee walla kala huunde nde ngannduɗaa nde pelliɗɗaa waawde wuurdude. So tawii laaɓal alaa e ma, yaa faamde golle ko anniyaaji. Oon anniya bonɗo noon, so o rufii e ma walla o tellitiima e ma, o jogoraani ɗaccude hay ɓiɓɓe e taaniraaɓe aroyooɓe to maaɗa. Mbeɗe wasiyo ma tinno, gooŋɗin, alaa ko woni, alaa ko woodi, so wonaa ko wiyetee ko giggol. So tawii a yiɗondiri e neɗɗo, so debbo, so gorko, so suka, so mawɗo, hay sinno tawii ko kullel pelliɗɗaa wonde yiɗondirde e mum, so ŋaɗɗoowel, so ciikoowel, so kanoowel, walla so meeloowel, walla so diwoowel, walla so diwdiwnoowel, yaa taw aɗa gooŋɗini, aɗa tabitini aadi hakkunde ma e maggel. So tawii ko kullel, walla so mbiimaami, walla so daaba, ñamminanoɗaa ɗum, njarnaa ɗum, pijiraa ɗum, pijjaa e muɗum, njaldaa e mum, njaldaa e majjum. Teŋti e innama aadee hono maaɗa. Wota ɗaw mo ngel ma, wota ɗaw ma kal ma, wota ɗaw ma ñiiƴe ma, wota ɗaw ma wonde feere ma moƴƴere. Aduna de, ko seeɗa woni heen, haa bada alaa. Taarik cakkitiiɗo o suwaa winndeede, waɗde baawɗo fof yo jogo anniya moƴƴo, o laaɓa, so ɗum alaa, ñande bonannde nde nganniyiniɗaa bannde nde, so tawii nde arii wonde nde woorataa ma. Nde wonnoo Allah wii harmini tooñannge e hoore mum, o waɗi ɗum ko harmina hakkunde men, ɗum noon wota tooñondiren. Wota won neɗɗo dotta fonda, wota won neɗɗo tolno lotta. Reento aduna. Aduna heccu ma hecci mi, hecci en, ko ɗo tawɗen te ko ɗo ngacceten. Ɗum noon hul miijo ñalawma mo ngannduɗaa wonde ɓeen jogorɓe wonde suuɗde leydi wonde ene njoorta e maaɗa. Leydi sakkitiinde wonde faweede e maaɗa, lelne ma sakkitiinde e galle maaɗa wonde mo jogorɗaa wattindoyde. Reento aduna, wota bonnu hay gooto. Kala jiɗɗo bonnude ma duwo, yo Allah waylu, waylita, o waasa waɗde ɗum. So tawii felliti woni wonata, wonde wota yane ma, wota yane bannde, wota yane banndum bannde. Hay koye banndiraaɓe tedduɓe, ko laaɓal woni huunde kala. Laaɓal noon yo won laaɓal ɓerɗe, sabu ko ɓerɗe laaɓɗe ɗe ko ɗe ngollitta e dow goonga. Giɗam, mi salminiima, ɗum ko neldal maaɗa, mbele wonde ngetorɗaa waccoraade hoore maaɗa e kala aduna, e kala sa'aaji miin e maaɗa kala. Nde wonnoo aduna daranaaki gooto. Ɗum waɗi kala ko innama aadee waawi waɗde heewde e famɗude, moƴƴude e bonde, tinno reento wonde aybinde mo, tinno reento wonde moƴƴinde mo e kala sa'a. Eto wonde moƴƴinoowo mo, njiɗmi wiyde, ndeentoɗaa aybinde mo e kala sa'a, nde wonnoo konngol cakkitiingol ko kanngol ndaaretee e kanngol heɗetee, tesketee e hakkunde hare. Ɗum noon, banndam, Allah jaaraama, a jaaraama. Ko musidɗo ma Ba Jibi Mamadou Mamoudou Ba.